musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ayawo weltare tv so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñjay ɓatake bindaɗo nogas jeetati jolol hitande ujunnaje nogas ñalawma ko hoore biir eɗen gandi kala ñande nogas jeetati lewru novembre haqqillaji men ne keeda e gendi leydi Mauritanie ko fate banggue toñangue ɓalere kuƴum ƴiƴiji ndufa gonga yabba fenande ne laya hay goto haalata ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal to ko musidɗo men Seydou Abouba e ballal bani men debbo sohna Coumba Sall en dañi yewtidde e namdodirde wonande gardiɗo fedde collectif du veuve Mauritanie woni nene men sohna Houleymata Samba Sall gardiɗo fedde nde ene wonde cukko koolaɗo kuuɓal fedde nde woni nene men sohna Falimata Yero Sall ene moƴƴi musidɓe tedduɓe ganden ɗiɗo hen no ñalɗi ha tente nguɗo ñalgo musgo mettugo wannogo e nder leydi Mauritanie ƴiƴiji ndufa ɓiɓɓe fulɓe mbara hay goto haalani e windere wona hunde yejjittede abadan wona hunde momtotode abadan enen sukaɓe men potani yejjide ɗum nde tawno neɗɗo fotani yejjide ko waɗa hira ƴeewa holno gonga feeñirta nde tawno waraɓe ha hande nana cabbi e men ko ɗum jeeyi sababu hoore biir hande jilliɗen leydi Mauritanie tawne hawre manditare leydi Mauritanie ko ñande hen kene wona nogas e jeetato ɓiɗɗo pullo koninke faayodinnoɓe gurdam mumen resnoɓe rewɓe mumen toppitinoɓe jinnamu men tooña e ŋañŋañalde mbara wargoji kamtoriɗi ha hande aduna hay goto haalani ko ɗum jeeyi sababu jilliɗen leydi Mauritanie ala no mbatten so wona ketoɗen gardiɗo fedde collectif veuve de Mauritanie ma dañ gueɗe kewɗe ɗe o haali hen ɗe o sifi hen mbawen famde mbawen andude musidɓe tedduɓe ɗum noon joni joni min gara e moɗon dental ɓiɓɓe fulɓe e gardugol Abdoullahi Sarr min mbiyetemi ko Houleye Sall jeeyami ko garluɗo min komi yummum yetna Sall Abdoullahi Moussa baraɗo inaɓe ko min woni yummakko nde o yeeƴo omo yara e duuɓi 35 minne min hooram hannde ɗo gonmi ɗon mboɗo yara e duuɓi 60 kala bonelleji e musibaji e caɗele e tabbere fof min jii e laamu Mawiya Sidi Amil Dara ko jokki hen kone so wona ko ɓeydi ala ko usti imin goye jamma e ñalawma soɓo fakillelan hara enen koye hertan ni goni guila nden faade hannde oɗo ñalawma min jejjitta oɗo musiba min gamanta o bone ha jofte hannde ɗo kaldanmi moɗon ɗo mboɗo ñagono Allah ko moƴƴere e kisal e nden ko moƴƴa Allah reno no renirno e deydi yummirawo moon ha jalɗon bowa amin ya rabbi mboɗo ñagono hen Allah enen ɓiɓɓe fulɓe foof yo Allah yoɓan en nde ñamade bonde e aduna min Houleye Samba Sall kaldo e moɗon ko sukaɓe amen jeeyi fof min dañi hen fofoof min dañi hen mette min dañi hen caɗele min dañi hen bojji ɗe deƴƴata ila yawmuddin ko fawri hen ko fulɓe mbaɗa so fulɓe balli min balli koyemumen so fulɓe ballani min balli goppi koyemumen minen komin fulɓe 100%.
min goni fulɓe ko gila e jawalde mango jawalde sengeteɓe hay gurel malal garlul dongue cikkitte min tanam jaago cikkitte ere huule jalul alkumo sippatiɗe kala mo wayi jidani e guirlaji soppantaki ƴiyam joni noon minen balligo ngo ene woodi kono ene yawni saabu sinoɓe nomin darorini ko noon ɓe darorno wona kaɗo haalde tawno gasi joni ko minen rewɓe tan nde min goni rewɓe min mbawi dadade nde ñande fof ko tamma sor min ñallata ko dépense min kirata min garta ɗo minen e minta uji peɗeli e guite min horam ƴetta peɗele ham wiya mbaɗa dubba e kuuti mabɓe wiya ɗum ko fehlaji mbaɗa yoptano yabɓe ɗumen jada noon fof no gandi ɗum e tamma sor noon min goñi ha hande ngueɗo ñallugue joni kam min natti wawde kono alhamdulillahi rabbil alamina Allah wandiraɓe mabɓe rewɓe nan daari rewɓe mabɓe nan daari ɓiɓɓe mabɓe daari momde goɗɗi en daarima tiiɗi ñalawma ɓawa janggo sen kawri en no wonnan hay so on jiyanima wonnan minen koye ɗum tan min ballal ngal noon alhamdulillahi rabbil alamina Allah moon foof ngal fiya ummata kono minen kam min gandi ko onin ha heewi ko haalotako min o mi yeehi ha wiyen mi yeehi wiyen mi yeehi Paris laabi ɗiɗi Gambi kam haalata ko laabi 4 Dakaru haaltaki fof ko bonande nde min mbaɗa nde bonande nde min mbaɗa nde e ngal ɗo gacal ngal sellata ha ila yawmudin imin tami hen juuɗe amen ha tiiɗi ko ñawore tan min namni bona walla min fof yo walla min ñawore ko addi ɗum ko e ko waɗi ɗum ko ha hande ɓe continue ha hande ɓe continue saabu hitande hono on ji pulo wara gila e dawale hay jowul hay wendi haɗo wawi wonde fof ɗo fulɓe wonde fof ñalo hitande fof ɓennata ta ala baraɗe waɗi noon ko safraka sinno ko wari warte walla a wari mawnam mi wartima la wari miñam mi wartimama heɓatano ɗo saabi ɗum tan ko yaltuɓe kaso mbi ko malama jetti Allah kaati mayde gondi ngoboji nde amen no ngobo minen nomin ballin tan ilallah wahdum jabbaru imina e gonga amen hande imina e gonga amen janggo e ɓawa janggo balluɗo min jarama walla ani mina yoya mine wenti novembre wayri welde min gila kaƴeno goni kecce gila oɗo ma wiya ƴetti lawm 28 novembre min itte hen haqqillaji amen ha artan ma e 28 novembre e inal yaware kam e gañgo ko ɗo tan wawi halde min ko ɗum mbawmi halde hen yaware e gañgo ko ɗum tan mbawmi hen halde no ga so jeeton ɓiɗɗo gorko sagataɓe dadiɓe tehoɓe mabɓe ndesani ɓe jaari noon jiiɗo ɓe yummay baaba ɓiɗɗo Aissata Layla aɗa wela ko min mbaɗata ko sa wela ko min dokki min mbattuma hen woni mbatti kam min ko min welte ko ɗum mbaɗa miñam ɗiɗo jiiɗo ɓe yummay baaba ñalawma e inal jamma e inal wonat dejjitteɗo ha ila yawmadin teñede yonti foof komin dadiɓe tekkono men ha tiiɗi emin continira ɗiɗo dawaɗi cayaɗi ko arme Mauritanie ko dawaɗi cayaɗi ñamoji yimɓe minen mamin maayi min jejjitani oɗo ñalawma min maayi min jejjitani golle mabɓe bonɗe e amen ɓe jibinande amen wonno koɓe haasideɓe koɓe bonɓe ɓe Allah bonni toɓɓiraɓe ndiyam bonɗam kanko bonnante ɓe gandi wadde ɓe mbaɗi min ha timmi heddi noon komin mbawa yoftade haade min wawde yoftade min ngala cabbi min ngala firlaji sinno min joguino cabbi walla firlaji ko gila nde min joptotono saabu min joɗotoɗo ɗo koye damal gallam hen mboɗo jogui jasuji ɗiɗi min sukaɓam ɗirrewɗo no Aissata mi farmata ndem tan joɗɗo kala min te safat dewɗo kila toƴƴen gelledaɗe mum noon min gordi tan min jokkodiri e pelle droit l'homme e fedde jabir maaro fedde awa kam mi farmat mbawi somi haali mɓe nen huuli woto haalat ɗum ka mawɗo mbimi ko waɗi ha ko fof moyde hen nde gañgu e nde fenanade e nde yaware ko yaware waɗi ɗum saabu sinno ɓe ganduno soɓe mbaɗi ɗum ɗo ma ko heptiɓe ko ɓuuri koɓe mbaɗi ko mabɓe nimsan koɓe mbaɗi ko kono wonno ala koɓe jii ala koɓe nani ɓe nimsanani koɓe mbaɗi on ñande fof ɓeydo murtude ñande fof koɓe ɓeydi ɓe murtude ɗiɗo dawaɗi cayaji arɓe Mauritanie arɓe hefereɓe arme ɓe kulani Allah miijaki bonnene naata e laabi jiɗe laabi mawɗo pullo jaarowo e duuɓi capanɗe jeetati walla mbiyen jaarowo duuɓi capanɗe jeetati dariɗo gilani hattani walla mbiyen tan guila hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi walla jeetati e jeenayyi hay teɗo saamo gonɗen nana daari ha hande jokkude haare
nen Huleymata Samba Sall eɗen gandi ko dariɗo ɗum jeeyi sababu darde makko o ardina nde ɗo fedde kono kadi en nani ballal ne ngakki fulɓe ne ngakki darade no feewi kono nen Huley min certani e ma hol wasiya ma faade ɓiɓɓe fulɓe ɓe. on ɓiɓɓe fulɓe onon bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe waɓe no mbami joni min mbaɗa waji on tan ko yon ballu men tawno wonde ballal Allah minen hankkadi komin mbawno ko min mbaɗi hen min jeyna jooɗa men gasi joni ko taniraɓe ɓiɓɓe keɓɓiti joni emin ñaagui on ballal yo ballu leñol ngol min kawti min lorli min tampite ñawdo ala so wona Allah kamɓe noon kamɓe gandi no ɓe mbadde Allah tawi Allah ko balluɗoɓe tan no tosiɓaɓe tooy ɓe kalka en minen ko Allah tan min jabude e mawɗo onon tan woɓe Allah tan ko onon waɗa ñaagui onon ɓiɓɓe fulɓe anduɓe komin gandi ko yiiɓe komin jii ko nanoɓe komin nanani ko emin ñaagui on ballal minen nde min tampi min lorli mette hewɓe hen kam maayi poftima kañumen kam miijoji min no mbaɗon ɗo soppini hande haade janggo worɓe fulɓe mbarama rewɓe fulɓe darima darde fayodinde kono kadi ha hande balle ne ngakki guila mawya ha yettiɗo ala ko gasi ala jaggaɗo saka ñaawe kono kadi ha hande toñangguina ne jokki saabu kala hitande ɓiɗɗo pullo ne waare holno watte ha ɗum gasa ko onon jaboto kono sikki ala ma en gaare cukko taw kadi cukko wonande koolaɗo kuuɓal fedde nde o woni nene Fadimata Yero Sall ma dañi ko jubbani nen bisimilla maɗa e ballal sohna Coumba Sall. eyyi bisimillahi rahmani rahim en calmini radio weltare ɓiɓɓe fulɓe e gardugol Sar Abdoulaye Sarr eyyi min noon mbiyetemi ko Fatimata Yero Sall walla Aissata Diary Sall komi cukko secrétaire général e nder collectif o e nder bureau o walla mbiyen cukko koolaɗo kuuɓal eyyi Abdoullahi mi salmini dendagal heɗotoɓe radio o e haaloɓe mum e kala ɗo radio o ene heeɗe ene nane dandam nde mi salmini jomumen mi donima ɗumen ha tengti Abdoullahi Sarr o min jiiɗi andude oɗo saaha mo gonɗen Moussalla bannoɗo toon to Inal holno yaruno. eyyi e nder ɗum ɗon ko oɗon ɗaɓɓi aɗa ɗaɓɓi Abdoullahi Sarr mi salminima ɗaɓɓunoɗa ko andude cimtol tigui rigui holno ñalawma nogas jeetato sagata ko lorlira walla mbara e nder kaso Inal tawi haade ɗum noon e ɗum sen duttima guila 86 no mbiɗen ni ko nden laamu ngu ƴetti feere momtude leñol ɓaleɓe e nder leydi ndi saabu eɗen teski nde yimɓe men tato mbara tawi no mbaɗi coup d'état yel nguel ganduɗa ko ɓiɓɓe leydi ene jogui haqqe wadde coup d'état e nder ɗum coup d'état o luppi ala mayɗo hen ɗum noon ene fonno laamu ngu yaafoɓe on saaha accaɓe kono noon laamu ngu waɗi feere hutori coup d'état o nanguiri ɗum ɓiɓɓe leydi ɓaleɓe wonɓe leydi ndi fof wariɓe ɗon noon hankkadi yeehi yaari noon ha 90 ɓe ƴetti kadi feere bonde musde mettude rewrude ɗum e militaire uji ɓe nangui ɗum e nder tuddule eɓe mbara ɗum foof enen ko cuuɗogol laamu ngu hankkadi ƴetti feere leñamako woni kamɓe ɓeɗo militaire uji ɓe nanga koye 90 ɓe nanga e ɗeɗo tuddule sen jiiɗi mbiyen Inal Zereyda Nebeyga Tiguinte Zereyda mi haali Aslat Elega ɓe nangi ɓe ɗeɗo tuddule eɓe mbara e lewru nangue ɗe puɗɗi ko e lewru octobre 90 ha janvier février nde nangue hankkadi feeñani yimɓe ɓe puɗɗi yaltuɓe puɗɗi haalde waraɓe oɗon audio yaltuɓe ɓe noon puɗɗi haalande yimɓe ko woni toon ko hitande 90 e lewru février janvier ha avril yaltuɓe puɗɗi yaltude ndeɓe jalti nde kadi kala e mabɓe mo jiiɗa a sowtoto e leydi pukkoɗa saabu gurdam ɗam wurno toon piile leydi asse ubbe tortire wiyema haala fenade heddiɓe ɓe sene mbare e jeese mabɓe ɓe jaari noon ha ñalawma Inal o ko e lewru décembre ɓe puɗɗi Inal ni kamɓe rescapé ji jaltuɗi ɗi foof ɓe cettima ɓe mbi ko ɓoggi ko beltoji tan ɓe balloto neɗɗo tan ɓe ligga ɓe mbaɗa ɗum yarga ewa ha arti noon e oɗo ñalawma 28
ñande nogasi jeeɗiɗi feewi nogasi jeetati to inal ɓe mbaɗi yimɓe ɓe numéro goo numéro ɗiɗi ha 28 ɓe panda ɗumen ɓe tuggi ko kikiɗe jamma nogasi jeeɗiɗi o ha nogasi jeetati ɓe mbi eɓe beltoro jeytare leydi Mauritanie eɓe beltoro indépendant hande ko indépendant ɓe belto ɓe liggat neɗɗo tan jomum nangga deftere wona e janggude wiye ko yahude liggi e noon ɓe mbaɗiri jamma o ha woni nogasi jeetati ko ɗum noon woni e nder tuddule ɗe kalanmami ɗe ɓe mbari hen yimɓe foof jiida e dande maayo nde foof kala ɗo garɗa e fonde ko aynaɓe mbara ɗon ko sippoyoɓe mbarete ɗon ko aynoyoɓe mbarete ɗon ko jofnoyɗo baali mum no hoota warete ɗum ko reedu Fouta ndu ko noon woori e tuddule militaire uji ɗi oɗo jamma ɓe mbaɗi ɗeɗo gueɗe bonɗe kantoɗirɗe sagata go ha nogasi jeenayyi ko ɗum jeeyi noon guila nden ha hande duuɓi 30 sa nani fedde vovuji ko yummiraɗo jibinɗo ko debbo desanoɗo e on saaha ko debbo kadi ko ɓiɗɗo ko mawniraɗo no min daranimi ko miñam mami artoye cimtoli he e hokkaɓe wahilagal procuration kaale saria oɗo ko ɗum ɗo rendi woni fedde vovuji nde nden noon kadi so sukaɓe jibinaɓe ɓe ne pamɗi ɓe hen ne gone deedi ɓe hen ne jaayi duuɓi tati ɓe hen duuɓi nayyi ɗum noon ɓenne ko joni mawni sa nani orphelin hankkadi ɓe dañi duuɓi nogas won hen dañi 30 hankkadi kañumenne gaari ƴettiri ɗo yummiraɓe ɓe gonnoɗo koko cimtol kalanmami ngoɗo foof ko kala hen 28 garɗo ko yummiraɓe ɓe daroto kaaɓe on nani ñalawma moɓe mbaɗata loi amnistie 93 loi 93 on ñalawma ko guila subaka ha nangue muuta ko garnoduji e piile tuccet hakkude mabɓe e rewɓe mayraɓe e nden yummiraɓe ne tiiɗi juuɗe kelɗe koye kelɗe guila e policier ji piiti ɗumen ha woni on ñalawma ɓe porsi ɓe mbaɗi loi amnistie o caggal loi amnistie o noon hankkadi koko kamɓe laamu ngu ko kamɓe mbari kala e mabɓe garɗo laamade ma wat kadi feere no dandiri hoore mum e laamu mum hankkadi guila ɓe mbaɗi nde ɗo bonande gueɗe mabɓe tan ko nangtoɗen e laamu men so ɗum alaki en maayoɓe e kamɓe laamu ngu ɗum noon ko ɗum ɗo woni cimtol ko addi ñalawma 28 jeytare wonti noon hankkadi enenne leñol fulɓe e yiɗɓe e safalɓe yiɗɓe koye mumen yiɗɓe leydi ndi ɓe ganduɗa nde ɗo bonande so ñawda ko artoyta koye mumen janti hen oɗo ñalawma hankkadi o watta ñalawma ƴiƴam so tawi o yonti tan rewɓe mayraɓe guila ɗo cuuɗotono ha jaltini ha batti tawoydemo o min tawoyimo o tawoyama kayhayɗi otoji kayitaji bedda e makko pankartuji maayi waraɓeɓe e warɓeɓe hay warɓeɓe ne ganda foof waɗa e kayitaji winda o holloya kayhayɗi nden onon fof on nani vovuji jeeyi kayhayɗi aretama ko ɗum wonno rawane 28 waɗaya ko ak jus vovuji jeehi ak jus kolli ɓeswane ndeɗo bonande nanɗo oɗo 28 o wonta wonde 28 jeytare so wona wadɓe bonande ɓe foof ndendine ñaawe so tawi ɓe ñaawama ko caggal ɗum iddiya arata ko caggal ɗum damordi arata ko caggal ɗum kaltigal waɗata oɗo ñalawma 28 novembre ko ɗum ɗo addimo ko ñalawma sunare e nder leydi Mauritanie wonande kala leñol pullo mo laamu ngu joguino anniya momtude e goɗɗo kadi mo wona pullo capato soninke wolof mettaɗo oɗo ɗum ɗo ndeɗo bonande so tawi waɗe leydi ko hunde musiba waɗa e leydi saabu wontata ko rona roni sukaɓe gara jofto ɗum noon kala laamu ngarmu so tawi ñawani no Afrique du Sud ñawruno caɗele mum no Maroc ñawruno caɗele mum nden hitande 91 no Mali ñawruno caɗele mum Mauritanie ne woni hen koye fandu en sukka ko ɗum woni ñalawma 28 so yonti rewɓe ɓe daro ɓiɓɓe daro e wallidiɓe e pelle ne mbayno leydi daro gam haalde oɗo ñalawma bonnude ɗum waɗɓe ɗum ɓe yo jaltu ñaawe ɗum jeeyi sababu fedde waranaɓe worɓe mumen waranaɓe sukaɓe mumen pelliti darade gueɗi wargoji mbaɗi ha hande nanay booli kala ñande nogas e jeetati lewru novembre ɓe keedata caggal koɓe dadiɓe teni kadi ɓe kulani hen haydara musidɓe tedduɓe yonti ɓe jurnite ɓe balle amin kettima ha joni eyyi oɗo ñalawma 28 novembre sunare komi haalanima caggal tuddule bonande nde ɓe mbaɗe leydi Mauritanie ko wara ko no fotiri ni 100 dewɗo walla 600 ko majji a wawa andude ɗum noon metti mum no mbaya e neɗɗo no muusi aɗa yiiya hen yummiraɓe e babiraɓe ɗum itti haqqillaji men ha jomumen jeeyi men dutti hen aɗa yiiya hen yummiraɓe ha hande nana naywide e mette won jimol wino baba naywi e sunare
yumma maaye foynade baba maaye foynade yumma maaye sunade ɗum ɗon waɗi wonno duuɓi keewi ñawda ɗum noon noon aɗa yiya joom suudu desanoɗo aduna mum fof bona hen ronto cukalon ala ɗo hoɗi ala jobdi ala haydara fawino koye gorko warama yeehi wona ɗon tan hankkadi ene wonta tan yumma hankkadi maydo way metti ko hunde musde nde ganduɗa sa miiji mon min ko miñam ko Abdoulaye Amadou Seydou wiyete walla ene andira Seydou Bal ko militaire o nanga ko ñande 15 décembre 90 o wara ñande 16 to elega walla aslat bam koye babam jiidi kosam bam makko noon gila on saaha itti procuration makko ñawore tottimi yomi haala makko yummakko kadi are ruttade joomum waɗanimi on procuration ɓe o jiidi yumma e baba kadi hande mbaɗanimi on procuration ɓe mbi haade babiraɗo o waɗino kamɓe fof ɓe defti hen sa yi mbaɗa haala oɗon miñam Abdoulaye Amadou Seydou e wuuro amen wara hen ko nayo Tambadou Abdoullahi e Guisse Mamadou e Djibrilu Abdoullahi Sall wuuro foof ngo garɗa ko jeeɗiɗo jeegomo jeetato ha arti kadi e oɗo jamma 28 mettuɗo goho ɗiɗi ha nogas e jeetati emin beltoto jeytade tawi jeytade nde wonno ko welamma leydi wonno ko ɓiɓɓe leydi no belto indépendant mumen wonno ko mumel siraji wonno ko feetoji wonno ko rippoji wonno ko fijirde e jaleɗe hande so wiyama jeytade yumma jibindo ɓerdum taƴa reedum doga ha heddo hen debbo desanoɗo kañum e miijoji muusi kañum e ɓeeɗo sukaɓe no diwra e metti bandiraɗo debbo kadi ko noon ƴeewa mawne walla miña mo jiidunoɗa waɗe ɗeɗo gueɗe kadi laamu nani ene sali ñawdude te wadɓe ɓe nanɗo jaaha e haajuji mumen ene nome nomination ngaji kewɗi e nder laamu he eywa warannoɓe Zoreyda nanɗo ene noma warannoɓe Tiguinte ene noma warannoɓe Aslat ene noma ɗum firti ko laamu ngu walli waɗannoɓe ha mbaɗi ruttiti suuɗi ɗumen ɗum noon metti muɗum ko musɗe ɗe ganduɗa gondaɗe e cuhaka mayda e naywa mawnida hen e sagatako sa ƴetti hande novembre 90 e joni no foti duuɓi kala hitande fedde mayraɓe ko kesum wontata e mumen guila ɗo cuuɗotono ene goni seeɗa ha hande aduna foof ari hen oɗo 28 novembre payaɗo leƴƴi nayyi gonɗi e Mauritanie ɗi foof nana e makko safalɓe nana mbaɗa jeeyngal ñalawma o yo mawnine yo bonne yo laamu ngu ittu waɗɓe bonande ɓe yo ñawɗumen mate wone safalɓe guure mumen ene laaɓa sarhulleɓe nana kaala jolfuɓe nana kaala seppo ngo jogori wadde koɗo Carrefour martyrs ɗo ha faade tribune ɗum noon hande firti ko guila ɗo wonno suuɗare ha mawni aɗa andi jomumen maydi koye metti jiidaɓe nanganoma base marine 93 fedde mayraɓe ɓe nangama loi amici arrestation watti ndi ɗo koye kay hayɗi e ɓe jeeyi toon ɓe kolli Abdoul Aziz pancortuji e leppi ɗo mayɓe ɓe goni e leppi warɓe ɓe e koye mumen hay liste pandi nogas e jeetato e warɓe ɗumen foof ina joga nan ɗo ɗum noon metteɗe ɗo tolne leñol Mauritanie foof no metta ɗum ha arte jeyɓe kam so neɗɗo miijima no foti waade ene andi no metti tan ko Allah no waɗa haajani mum ni no muusema sako mi jaggui tan mi wari fedde waranaɓe mawni hande wona tan fulɓe yettima safalɓe yettima jolfuɓe yettima sarakulleɓe ɓiɓɓe fulɓe tokkeɗen hen nogas e jeetati ko ñalawma seppo mango ngam wullitade ɗeɗo caɗele yonti ñawore warɓe ɓe ha hande ne gooti mayani teni kanan jokki toɗɗede e poste uji mawɗi ene ñaama ene jala ne jala ɓene keddori e sunare holko gartanta amen hen ko ɓuuri yaññade e tonggol eyyi ha hande musidɗo Abdoullahi eɗen jokkirten ko tongandema haala ka sen paami tuddule ɗoɓe pewji laamu ngu warde yimɓeɓe tuddude inal nde noon ɓuuri hewde waraɓe saabu ɗum ma won temedde ɗiɗo e capanɗe joyi ko wara toon e nder ɗum noon ñalawma 20 jamma 27 fewi 28 ko ɓeɗo laamu ngu ƴetti waɗi yarga numéro 2 ha numéro nogas e jeetati woni noon ɓe mbi ko sergent chef Diallo Abdoulaye Demba sergent chef Abdoulaye Diallo première classe Samba Baba Ndiaye première classe Ibrahima Demba Diallo première classe Mamadou Hamadi Sy
sergent Mbodj Abdoul Kader. Première classe Samba Baba Ndiaye. Deuxième classe Oumar Demba Diallo. Première classe Amadou Seydou Thiam. Première classe Mamadou Oumar Sy. Première classe Abdoulahi Diallo. Deuxième classe Diallo Demba Baba. Deuxième classe Mamadou Demba Sy. De sergent Alassane Yero Sarr. Première classe Amadou Mamadou Ba. Deuxième classe Lam Toro Camara. Sergent chef Ndiafodon. Sergent chef Lam Toro Camara. Sergent chef Suleymane Moussa Ba. Deuxième classe Oumar Khalidou Thiam. Deuxième classe Samba Sall. Sergent Samba Sall. Deuxième classe Abdoulahi Yero Diallo. Première classe Cheikh Tidiane Dia. Deuxième classe Samba Baba Soumaré. Première classe Moussa Ndiaye. Première classe Samba Siraji Lo. Première classe Siraji Lo. Première classe Demba Oumar Sy. Sergent Adama Yeroli. Deuxième classe Samba Baba. Deuxième classe Samba Demba Koulibaly. Ko ɓeeɗo ngoni waɗaɓe yarga oɗo ñalawma 28 novembre to nokku Inal. Nogas e jeetati novembre to Inal. Nogas e jeetato waraɓe amde e tayade ngam yidde mawninde manditare leydi Mauritanie wonta ñalawma sunare wonande ɓe waranade. Eɗen mbiya yo jomiraɗo yurmoɓe yafoɓe kono kadi sikki ala sohna Fadimata Yero Sall amin gadda namdal mbete pelle windere darniɗe haqqi innama ade oɗo saaha enen gondi e moon mbete on ji balle mabɓe. Eyi musidɗo Abdoulaye Sarr mi salminima gongol mi salmini heɗiyankoɓe min foof eyi bo kadi mi nani namdal ma bangal fayida eyi ko wonɗo kalɗani sinno tawi no ballal ngal no timmi ɗum ɗo wonatano hay balɗe ɗiɗi gasa kono noon ko darde nde jinguere nde ngakki eyi ko fate communauté international ɓennene yoga e mumen keewi heeɗa tan ko laamu addani ɗumen foof keɗo nde wonno laamu ngu guila waɗi bonande nde ɓuuri fewtinde doole mum pour communauté ji to Genève en France en Amérique en ɓe nawat toon gueɗe penale ɓe pena ɓe mbahalira ɓe mbiya ɓe degli probléme o ɓe kako leydi mabɓe ala ko wondi hen communauté international yoɓe ɗacci ɓe yimɓe mabɓe ɓe nawa toon doole penale ko wayno yeeru Abdoul Aziz nde waɗi coup d'état ari lamade nde ƴetti funti wone mayiraɓe woni rescapé ji fulle mumen kaalisal seeɗa damurde tan yeehi watti ɗum iddi en watti ɗum haala gasi en feni kono nde wonno minen ne vovuji min gongani min ɗanaki koyɗe amen e ɗemɗe amen fof juuti min jeddi min mbi ko fenade ɗon noon woni droit de l'homme uji ene balla min kono noon eɗum ngakki saabu pelle droit de l'homme gonɗe e Mauritanie nde ene jaaha ñande foof mission ngaji caggal leydi ene nana toon penale ɗe laamu haalata toon ene jingga toon woni vovuji ene mbawno jabade kañumen koyemen walla ndenda binda penna kono ɗum no jabbi comité international nene heɗoto tan ɓuuri heɗade ko laamu kono ittata vovuji amen gonɗi caggal leydi France et Amérique e pelle goɗɗe gonɗe France et Amérique ko ɓen min jetti e ballal mumen wonɓe koreji men wonɓe France et Amérique soɓe pelle soɓe gona pelle ko ɓen min jetti balle mumen e doole mumen e dewidali mumen e wasiyaji mumen ko ɓen ɓuuri wawde wallude min e pelle droit de l'homme ɗe pelle droit de l'homme Mauritanie kam emin mbawi wiide mataw mbay tan kono yimɓe huuloɓe ɓeeni mballani no fewi ko vovuji tan ene dongdongna hen duuɓi capantati joƴƴini pelentuji men partout kono noon laamu yahat tan ñoƴƴa haala fenanum e loi amnesty o kadi sinno pelle droit de l'homme kaaɓi hen ma wonno ɗum iwi toon to communauté o kam ene manque waɗi noon ko laamu ngu ene waɗi bonande mum no ira kadi koyɗe vovuji e juuɗe mumen juutani e ɗalle juuti e ɗalle ko droit de l'homme uji ɗi e woɗɓe e woɗɓe sinno ɓen ene darino hen ma wodanno way kono ɗum ene ngakki so no mbimami ni wallidiɓe amen ko koreji men gonɓe France e wonɓe Amérique ko ɓeeɗo kam e wonɓe Belgique ko ɓeeɗo ɓuuri darade ene gulla jamma ne gulla ñalawma
kañumen ne mbaɗa manifestation ngaji kala hen komin ngare wadde ma daadi mumen e juuɗe mumen fof juut hen min ballide mumen kono droit de l'homme uji murtan ɗi kadi ɗin emin jawi darde men communauté en ɓuuri heɗade ko laamu penal e laamu ngu ɗum noon ɗon kam ceerno Abdoulaye ko hono noon ɗum wayi firti ko balle ɗe ne ngakki kono kadi en teskima fulɓe ne jogui pelle teskiniɗe taw ko pelle mawɗe en jeeya hen pelle teskiniɗe pottoje e kala hitande walla kala duuɓi ɗiɗi nde toon meeɗi hebde balle iwɗe e pelle fulɓe guila e wallidde on e cuusal ha e laamuji ha e jawɗele walla ala nane mi fuɗɗinoma haalde ko yowiti e coup d'état 87 o jinmi wiide ko laamu fefidi hay sinno woodi koɓe jinno wadde eyyi ceerno Abdoulaye Sarr ko yowiti e pelle gonɗe e nder leydi tabitel pulagu en e pelle goɗɗe en kaali kañum billahi wallahi sinno ɓiɓɓe Mauritanie naɓe yo won pelle yo won telduɓe yo won guure darima darde nde poti darade koye ñalawma goto ɗeɗo caɗele giwa saabu ɗum kamɓe laamu ngu eɗen gandi koɓe gomiɗ kadi neɗɗo so rewi waɗi nde bonande aɗa andi wonta deeje eɗen gandi waɗino ɗo tortionnaire uji jeehi caggal leydi e kitale men de 93 en 14 en rescapé ji jiitaɓe toon kalmiɓe toon ɓe nangga ko wayno Eli Wulda ñawama fayes te yeddani wari e ɓen ɗo eɓe jaaha wone pelle tabital pulagu ɗi mbiyataɓe yimɓe foof kala ɗo ɓe birti wiye ko barɗo yimɓe nanaya ɓe cuuɗa ɗum ko wayno vovuji walla orpheline uji ɗon ballal ene ngakki sa yi guila coup d'état 87 mo kaleten o ha ko jokki hen ko foof ko kulol ɓesgu tan waɗe yimɓe men jeehi paye laamu guutori ɗumen gaare jeddane min gaare gulane min gaare poɓɓane min ɓe kula ko waɗi ko jinggo kalɗo hen dani fof wiya nden waare walla nden wasa liggey mum tawi sa ala ndimago ƴiƴam ma no bonnirani hol an hol liggey hol an hol ñamde e yarde ɗum noon coup d'état 87 o mi arta hen seeɗa somi wi nane mi fuɗɗinoma haalde ko yowiti e coup d'état 87 o jinmi wiide ko laamu fefidi hay sinno woodi koɓe jinno wadde eɓe jogui hen haqqe koɓe ɓiɓɓe leydi hanan waɗi ɗo coup d'état nono wonti lamɗo boɗe coy no yoɓa kalisa ne jokko e haaju mum kadere nden mbaɗi coup d'état jeeya tan koye gurdam leydi kono kamɓe noon laamu ngu ƴettu penale ha heewi fawde e coup d'état e huutori ɗum wonti coup d'état fenade hankkadi waraɓe foof mbardate ko coup d'état fenade o te laamu ngu koko watti hen penale mum ha mbayno leydi ɓe potano warede wargu mabɓe ko fenade nden ɓe mbarama ɓe gayni hankkadi ɓe jokki ɗum noon laamu ngu jaggui kadi wona yimɓe men fonnoɓe jinggude fonnoɓe darade watti ɗum e hoore mum daro ene jedda mayele ɗe daro ene ɗumen jinmi wiide tan ko coup d'état 87 o ko fenade tan ko fenade laamu feefi fawti pour mumtude leñol ɓaleɓe ɗum ɗon noon ɓaleɓe e koye mumen tan so darinoma koko ñawdanno kono woni caɗele pelle tabatal pulagu en pelle nanɗo ne mbayno leydi ɓamtare pulaar en pelle guure pelle foof ɗeɗo foof so battino haqqille mumen dartima yeddude penale ɗeɓe pawe men ɗe hunde réglanno kono noon ko ɗum woni caɗele ɗum woni teppugol ko vovuji kaɓete ko ndunki gaynude saabu so ɓeena gasa ɓeena gubba gasata so tawi kadi ponnoɗo jingandemi yeehi yento e bannoɗomi bonande ne foɓɓa ɗum ne yedda aɗa andi ɗum ko caɗele eɗen jogui ɗo foos wacci ko civil en eɗen jogui ɗo foos sorimale eɗen jogui foos tiguinte foos inalo ko temeddiɗo e capanɗe jowaɗi foos aslat ko noon foosuji partout kala ɗo ɓe mbaɗatno ko foosuji kono hande ɓuuri tardinde ɗum ko jingguere ala so tawi noon baɗaɗo o wawani jinggude kibaru leñol goɗɗo mo ballotoɗa ara walla mo a wawa felde ɗum a wawa felde sarkulle a wawa felde jolfo a wawa felde hardani walla capato boɗejo saabu enen koye men taw hoto gonɗen tabital pulagu yo ar horo woni est ce que min meeɗa yiide e manifestation ngaji eɓe ballita e pelle guure nanɗo no mbayno leydi ɗum noon yo Allah hokku en tan e waajodirde e koye men laamu ngu kam danaka guila 86 tan haɗo nder ɗo ko fenade nde feefi pour mumtude leñol ɓaleɓe ɗum kadi en jiiri guite men hande kadi hello e haqqille ko piyaɗo tan ittanta hoore muɗum ɗum noon yo Allah wallu en e darade emin mbaɗi erago bandiraɓe Mauritanie naɓe haade men wiide caggal leydi yo wallu en enen daroɗen taw so tawi en daraki caggal leydi wallata en caggal leydi noon wallata min ko umminoɓe ɗo ne taccina ne piya ne ndiwa ne didda hande wonɓe Amérique wonɓe France ko ɓen daari hande ene balla min ballal tingal ɗumin goni emin mbaɗa manifestation ngaji e sitinaji minen e mabɓe darudi ɗum noon so tawi no pelle droit de l'homme Mauritanie ɗe mbaɗi noon pelle tabital pulagu mbaɗi noon ɓamtare pulaar en mbaɗi noon pelle guure ɗe mbaɗi noon
koye ñalawma gooto ɗum waɗatno sabu kamɓe waɗɓe bonande ɓe ngala ɓe jooɗori ko ŋaɓa koko wontani ɓe lambere dande ko ñalawma goto ɗum gasanno ko ɗum jeeyi sababu Laurent Gbagbo mo leydi Côte d'Ivoire ñaawa Jean Pierre Memba mo leydi Congo ñaawa Charles Taylor mo leydi Libéria ñaawa ko ñaawi ɓeɗo henna kala fotani ɗaccude ma wuya baɗɗo ngal ɗo baɗal mantinigal ɗiɗo fosuji kala ɗi limtuɗa a jarama sohna Farmata Yero Sall golle mon jooɗi peewi e jinnaɗo men sohna Houleye Samba Sall taw foof de koye ballal sohna Coumba Sall sikkela sohna Adama An ne yiiɗi settade goto e kayira mum no fittandu mum yooɓira ñalawma kulɓiniɗo banno toon to wallata nogas en jeetato sagata woni koninke waranoɓe toon hewɓe ndumba kawam ene hen waraɓe ɓe kawam ene mabɓe kamɓe dumbanoɓe ɓe kadi ndeysan kadi kawam ene dumbanoɓe he ñalawma musɗo kulɓiniɗo mettuɗo ɓennuɗo e teppere kono mo ɓennata e yitere ɓennata e ɓernde woni ñalawma musɗo hitande foof daride arde ha arte nduɗo lewru e ñalawma muɗum kala pullo ɓi pullo to wonno siftorat oɗo ñalawma mo ganduɗa yejjittake ha abada ha balɗe muɗum kala tawaɗo siftorat winda woppa ɗon garɗo kadi tawa ɗon jangga wayno ko hande waɗi e yeeso muɗum o ñalawma kulɓiniɗo jam yoden jam ko ñaguemen musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV yewtere men hande yano ko toon to gendi leydi Mauritanie gam artude e ko wanno hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi taw kadi ganduɗa ko toon to leydi Mauritanie wonno ko nogas e jeetati lewru novembre manditare leydi Mauritanie nogas e jeetato koninke fittanu mum itta amde belaɗe kono kadi jejjita ñalɗi musɗi bannoji toon hitande événement taccinaɓe e waraɓe jawɗele bonna leyɗele tetta ha hande haydara ko gasi ndenten gonen haɓɓere wotere ndendiren jawɗele men ƴetten avocat ji mawɗi gullitoɗen pelle mawɗe e ji e sennabre ñawaɗo leydi Sénégal ndeke firti ko woto ɗamtinoɗen woto jejjitoɗen woto jatiren caggal so en darni koyɗe ma ñawore wat keɓen ndimagu men saabu hande hoddimi men kala nana mbaɗen belle gam ƴiƴam so rufama ko enen so en gegginama ko enen so jawɗele men tettama ko enen so rewɓe men mbaɗama viol ɓiɓɓe men mbarama ko enen firti koɗe gueɗe yo nattu nattirta ko ndenten gonen neɗɗo goto balliten ɓe rewɓe dariɓe guila hanki taw hande arani musidɓe tedduɓe ceertene yaware ɗum wonno yewtere men musidɗo mon guiɗo mon seyni moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah ñallanen